بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeede. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawro kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o seeraali himo soggande en ɗi maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗi o maakani en fii ɓanginangol en e hurumji julɓe ɓen ko mari kon, e julɓe ɓen no jogi hormaaku, teddineede, hiweede, e no haani hakkunde maɓɓe kadi ɓe yiɗondira, ɓe yurmondira. Hara mo bee no maapani oya. Annde goɗɗo e maɓɓe ko annde ɓe fuu, welo welo goɗɗo e maɓɓe ko welo welo ɓe fuu. Imo soggande en ɗin maakuuji ko Nelaaɗo ɓangini ɗum, o maakani en. Oɗo hadis hannde, kanko watti hadisaaji 236, mbi deftere nden fuɗɗa janngeede. Ko Anas bun Malik woni ko fillimo kurkaadu Nelaaɗo ndu sallallahu alayhi wa sallam. O itti e Nelaaɗo wonde Nelaaɗo maaki: "La yu'minu ahadukum", goɗɗo e mooɗon gomɗinta, maanaa gomɗinal timmungal ngal, "hatta yuhibba", haa o yiɗa, o yiɗana, "li akhihi", siɗɗo makko julɗo on, "ma yuhibbu li nafsihi", kon ko o yiɗani hoore makko. Taban, "wa yakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi." Ko non kadi o añana siɗɗo makko on ko añani kon hoore makko. Ko tawata o yiɗa yana e makko kanko, o yiɗa yana e ɓeynguure makko nden, ma o yiɗa yana e jawdi makko ndin, yo taw hara o yiɗa ɗum yana kadi e hoore siɗɗo makko on, ma e hoore ɓeynguure makko, ma e hoore jawdi makko. Neɗɗo moƴƴereeji ɗin fop himo yiɗani hoore makko. Woni ko moƴƴere ganndal, ko moƴƴere cellal, ko moƴƴere jiidi, ko moƴƴere jawdi, ko moƴƴere teddungal, ko moƴƴere laamu, ko moƴƴere ɗin ɗon fof. Kala moƴƴere sago makko o heɓay. Ko non kadi, si o faala wonde julɗo timmuɗo, julɗo tigi tigiijo on, yo taw hara mo yiɗi ɗum ɗon kadi, julɓe fof yo heɓu ɗum. Naa ko weli fii. Wallahi, naa ko weli fii. Tanaaji ɗin fof neɗɗo yiɗaa heɓude ɗi. O njanndi o, o fanɗi o. Yo taw hara o yiɗaa kadi tana yana e hoore julɗo. Few si yani, ɓay o maraa feere wonde yanay, Alla lanndataako so hoddira. Yo taw hara on tigi no maapi, no aani, tawa welaamo. Naa kanko woni sabu. Ko ɗum hadis on ɗo faani o riiwi gomɗingol ngol, "La yu'minu", gomɗinta, o riiwi fes. Si on tigi gomɗinal haray ko on ɗum woni. Haray no hawni, no hulɓini de. Haa tuma on tigi yiɗani siɗɗo mum julɗo on ko yiɗani hoore makko kon. Ko ɗon tumata noon gomɗinal ngal timmata. O hadis ɗimmo ɗo hannde, kanko watti 237. Wa anhu, ittama ko kanko Anas fahin, qala o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nulaaɗo Allah maaki, "Unsur akhaka", wallu siɗɗo ma on, jiwndan mo, tambito mo, darano mo, bamban mo. Zaliman, o tooñi ba, aw mazluma ma, o tooña ba. Woni ko kanko tooñi, darano mo. Woni ko kanko tooña, darano mo, bamban mo. Fa qala rajulun, gorko goo wi'i, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah, Ansuruhu, mi wallay mo, idha kana mazluman, si tawi kanko woni tooñaaɗo on. Ɗum ɗon, yo mi bamban mo, ɓay kanko tooña, mi wallu mo, mi jingan mo, mi jiwndana mo. Hii, ɗum ɗon mi waɗay. O wi, ma, on ara'ayta, ndaari non, hono ni feere ma nde, in kana zaliman, si tawi kanko woni tooñuɗo on. Kayfa ansuruhu, ko honno mi wallirta mo? Si tawi kanko woni tooñaaɗo on, mi wallay mo, ɗum ɗon metta anndude wallugol tooñaaɗo no weli fii. Kono mi walla mo kanko tooñi kadi, mi jingana mo e hoore ɗum. Honno mi wallirta mo e hoore ko kanko woni tooñuɗo on? Qala, laaɗo maaki, hii, ɗa waawi mo wallude, hara kanko tooñi. Honno wallirta mo? Tahjuzuhu, ko ya heedu e makko, jogoɗaa mo. Hajasa, ko nanngugol. Ɗo itta hajizu, tanagol place ka avion, wiyete ko hajizu. Kala nokkure ka arɗa wiɗa ɗo on, ɗo on ko min. Haɗuɗa goɗɗo wo, nayo ar ɗo, nayo memu ɗo, haɗa hajastahu. Haɗa mo, jogoɗa mo, ma ɗum ko wino aw tamna'uhu, ma ɗum haɗa mo mina zulmi e tooñe, imma jogoɗa mo. E heeda hakkunde makko e tooñe ɗen. Sa waɗi ɗum haray a walli mo, fa inna dhalika nasruhu, ɗum ɗon ko wallugol mo. Sa waɗi ɗum haray a walli mo. Sa etiki ha o acci tooñe, hellete haray a walli mo. Wallahi. Sabu no ñande joddi tooñe, joom muɗum hetti, taway wallunoɓe mo ha o tooñi ɓen, ɓe na yiɓɓe makko few. Idan ko ni wallirtamo siko kanko tooñi, ko ya eto ha o acca tooñe ɗen, jogoɗamo jungo ngon hara o tooñali. Rawahul Bukhari. Ɗo fof ɗum ɗo ko haqqeji julɗo wonɗi e hoore ɗimmoɓe makko ɓen. Si o tooñama, yo ɓe daro ɓe wallitomo ha tooñe ɗen iwa e hoore makko. Si o tooñi, yo ɓe daro ha o acca tooñugol. Ɓe heeda hakkunde makko e tooñe ɗen. O hadis tammo ɗo, kanko watti 238, gila defte nde fuɗɗa jangede. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ittama e Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde no Allah o maaki, "Haqqul muslimi alal muslimi khamsun." Haqqeji julɗo on e hoore julɗo on ɗimmo makko on ko ɗi joyi. Ɗi joyi haqqeji julɗo on no jogi e hoore julɓe ɗimmo e makko ɓen. Ɗo ɓe waɗan mo ɗin ɗon. Ɗin ɗon joyi, honɗi woni ɗin? Raddu salami, ko ruttugol salminango. Si siɗɗo ma julɗo ari salminima, haray ko haqqe makko wonɗo e hoore ma ya jaabo mo salminango. Wiya, "Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Go'o, wa iyadatul maridi, e ndaaroygol nawnuɗo, juuragol nawnuɗo on. Si o musiɗɗo ma julɗo nawni, haray ko haqqe makko wonɗo e hoore ma, ya yahu ndaaroya si jasanimo. Sa yahi ndaarugol si jasanimo, ko ya du'ana mo neediji ɗin, ko ya du'ana mo, ko ya foygintinan mo nawnaare nden, waltina mo ɓernde nden e muɗum, na ya waɗu ko taƴotoɗo. Ko ya wasiyo mo kadi, si tawi a hulanimo nawnaare nden, yo windu wasiye on. Si tawi mo jogani yimɓe, ma yimɓe no joganimo. Wona ya neɓu ton ha sa tawi neɓugol ma ngol ɓittinay mo. Ɗum ɗo ko haqqe makko wonɗo e hoore ma, woni ɗiɗi. Tammun ɗum wattiba'ul janaizi, e jokkutugol e fureji ɗin, jokkutugol fure on wattinoygol ngol, juulugol mo ngol, ɗowtugol mo ka berɗe, wattinoya mo ka gaburu makko, ɓay kanko wawata waɗan ɗum hoore makko hande kadi. Ɗum no kadi ko haqqe julɗo so o maayi, e hoore julɓe ɗimmo e makko wuruɓe ɓen, yo ɓe waɗan mo ɗum ɗo. Haqqe, nayaɓo on, wa ijabati da'wati, aw ijabatu da'wati, e notagol noddandu. Si o noddima e haaju, o noddima e peera, ma e dennabo, ma haaju o haaju jokkere en ɗan, noto noddandu on. Taw on min mi ala, mi heɓata feere, mi ala tan, min hakkitande ala, he jokko haaju ma. O. Sabu na, si a noddi yimɓe ɓen e haaju, hay gooto araali, ara a heɓi sunu, a heɓi ande. Haqqe jowaɓo on, ko on ɗon sakkiti, Wa tashmitul atisi, e du'anagol iinuɗo. Tashmit shammatahu, ay qala lahu yarhamuka Allah. Si tawi siɗɗo ma o iili, o yetti Allah, wi, "Alhamdulillah," inna yarhamuka Allah. Ɗum ɗo ko haqqe makko wonɗo e hoore ma. Kankan noon ɓay a du'anike ma inni yo Allah yurmin mo, yo Allah yurmine. Kanko kadi yo du'itano ma, yahdikumullah wa yuslihu balakum, yo Allah fewno o moƴƴina fi moɗon. Nde wonno moƴƴere ko moƴƴere yoɓitirte. Ɗiɗo jowi ko haqqe julɗo wonɗo e hoore ɗimo e makko ɓen. Muttafaqun alayh. No fotta e sellugol o hadis ɗo. Wa fi riwayatin li muslimin, woni e filla e mo imam Muslim kañum filloyi o weddori kanko tun. Ɗon ko laɗo maaki haqqul muslimi alal muslimi sittun. Haqqe julɗo e hoore julɗo on ko ɗi jeego, ɗa ko jowi ɗo o ɓeydi gooto. O wi, "Idha laqitahu," si a hawri fotti e makko, "fa sallim alayhi," salmin mo, hiwro mo. Ani to ko wino ko yo, ya ruttu salminango. Donc haqqe makko kadi si on fotti, hiwro mo. "Wa idha da'aka fa ajibhu," so o noddima, noto mo, madama ka noddan ɗum bakkato ala. "Wa idha stansahaka," si o ɗaɓɓirima laaɓa reedu, "fansah lahu," laaɓan mo. No sella fansahhu, wona muta'addin bi nafsihi, laaɓan mo. Si o ɗaɓɓirima feere, fewjan mo feere moƴƴere. "Wa idha atasa," si o iili, "fa hamidallaha," o yetti Allah, "fa shammithu," bukhlutu mo. Tugol o ɓeta bukhlutugol, ɗum woni wiigol mo, "Yarhamukallah." "Wa idha marida," so o nawni, "fa udhu," juuroyo mo, ndaaroy si jasanimo. "Wa idha mata," si o maayi, "fatba'ahu," jokkutumo, jokku fure makko on ha wattinoyo. Ɗiɗo ko haqqeji julɗo wonɗe hoore ɗimo e makko ɓen. O hadis heɗɗo ɗo, kanko watti 239. Wa an Abi Umarata, ittama e ben Umara, on woni Al-Barra ibn Azibin, Al-Barra ibn Azibin radiyallahu anhu, qala o maaki, kanko Barra, ko o lolliri ko inde makko nden, na yettore nden, iwol Abu Umara. Sa wi Abu Umara, fayda yimɓe andata, ko Al-Barra ibn Azibin, ko ɗum woni ko anda. Qala o maaki, "Amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'in." Nelaɗo yamiri men piiji jeɗɗi. "Wa nahana an sab'in," o haɗi men piiji jeɗɗi kadi. "Amarana," o yamiri men, "bi iyadatil maridi," ndaroygol nawnuɗo. "Wattiba'il janazati," e jokkutugol fure wattinoya mo. "Wa tashmitil atisi," e buklutugol iiluɗo. "Wa ibramil muqsimi," e ɗiggingol wonduɗo. Si goɗɗo wondi, "Billahi, a ñamay ndi ñiiri ɗo." Arka ɗo, "Non, mi heɓata feere." "Billahi, wande, hande aray. Billahi, hande ko ɗo yarete gataya." Ibrahimu, yani, ko waɗangol mo ko o wi kon, ɓay o wondi, a waɗay, ɗa mari feere waɗugol. Tawi, affaire ma boni, a waɗay kafara e ngal. Wonda mi waɗay, misali fes. Miɗo wawi wadde kono misali. Fi ya waɗu kafara. O woye. No yamira yon tigi, ɗiggin wonduɗo, taw jaɓo yana. Wa nasril mazlumi, e wallugol jingal ngol toñaɗo. Wa ijabati da'i, e notagol nodduɗo. Mo noddi, no wiɗa noon, siko peera, siko denna, mo haaji ɗin fof, notagol mo. Wa ifsha'i salami, e sakutugol hiwrangol, hiwrodirgol ngol mo fot. Ɗa o salamina, "Assalamu aleykum, salamu aleykum." Ɗiɗo jeɗɗi, o yamiri men ɗi. Hein? Ndaaragol nawnuɗo, go'o. E ɗowtugol fure, ɗiɗi. E bukultugol iiluɗo, tati. Ɗiggingol wonduɗo, nayi. Wallugol toñaɗo, jowi. E notagol noddandu, jeego. Sakutugol saminago, jeɗɗi. Wona hana o haɗi men jeɗɗi kadi, honɗi woni ɗin? An khawatimi, gay kurundaje, aw takhattumi, ma waɗugol hurundare, bi dhahabi, kanŋe. O haɗi men hurdirgol kanŋe, waɗugol hurundare kanŋe, ma kurundaje kanŋe, go'o. Ɗum ɗo daganaki gorko. Sonnajo non no dagi. Wa an shurbin bil fiddati, e yarirgol miran hun kaalisi. Woni ko weeru hun kaalisi, ko kala ko tawata ko kaalisi tafa, kaalisi tafetee ɗon, ko ɗum tafa waɗa mirahu yarirgol ɗum ɗon kadi o haɗi men. Wa an mayathiri al-humri, e conci ɗiɗo, noone conci mayathir o gasa o addu e firo maggal on yeeso. Mayasir, ko ɓe waɗayno, ara ko ɗum hariri, conci hariri, ɓe waɗan kumisas hun ni, ɓe loowa toon hottollo. Ɓe, hara ko ɗum ɗon woni, ka jooɗete ɗon e hoore pucci ɗin ma e hoore gelooɗi ɗin. Ɓe agga ɗum ɗon ka boɓi muɗum, ɓe ƴawa, ɓe jooɗo no ɗaati. Ɗum woni mayasir. O haɗi men kadi ɗum fes, mine harir gorko hana gollitirgol hariri few. O wi, "Wa anil alqasiyi," e ɗi conci ɗo, qasiyi kadi ko conci, ko harir e coton jillindira. Feccere ko harir, feccere ko coton. O haɗi men kadi ɓornagol ɗin. Wa an lubsil hariri, e o haɗi men kadi ɓornagol hariri laaɓuɗo on poy. Ɗum ɗa ko hariri jilla ɗum, ɗa ko hariri on tun. Ko ɗiɗo tati ɗon ko noone e ɓornaterijo. O haɗi men ɗiɗo, wal istabraqi, e ko wi'ete ɗi conci wi'eten istabraq, wa dibaji e dibaji, ɗiɗo fof conci hare hariri no jilla e mum. Kono fof ko ka saññoodi, ko ɗon serti. Kono fof imma hariri on ko kañum tun, ma hino jilla no waɗa toon ciifi ciifi, ma, palle on ko harir, geese on ko conci goɗɗi goo, ko gaaraaji goɗɗi goo. Ɗiɗo jeɗɗi o haɗi men, muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol hadis on. Hadis on mo waɗi pecce ɗiɗi. Feccere goo ko nden ari ka dambugal ɗo. Ɗum woni jeɗɗiji ɗi, yamiraaɗi ɗin, juuragol nawnuɗo on, ɗi hadisaaji no wowli ɗum. Jokkutugol fureeji ɗin, ɗi hadisaaji no wowli ɗum. Bukrutugol iiluɗo on men, wallugol tooñaaɗo on men, jaabagol nodduɗo on men, ko ɓeyditi e saakutugol salminaango on, ko ɓeyditi ɗo e o ɗo ko Ibrahim Al-Qasam, on woni jeɗɗaɓo on, ko ɓeyditi e ko ɗi hadisaaji adduno kon. Jooni noon ɗiɗa kadi, ɗiɗa ko woɗaaji, ɗiɗa ko waɗeteeɗi, ɗiɗa ko woɗeteeɗi. Be on tigi rento sharia on, si inni ɗum ɗo ta ɓorno ɗum ɗo. Wota ɓorno. O tawi ko fi honɗum? Ko conci. Ɗum na harir na conci. Ko fi honɗum? Inna mi ɓorno ɗum ɗa, ta mi ɓorno ɗum ɗa. Ha, l'islam ko noon jarriboto ma, ko tawata yimɓe ɓuy no wadde inna ma anta waɗu. Ndaarugo si tawi a ɗoftoto. Ko ɗum woni ɗiɗo gorko on, kanŋe, na yo cuɗor fes, wona yo waɗu ɗum hurundaare, wona yo waɗu ɗum noone wo cuɗaari. Conci di ko wiyete kon harir, kala tawata hariri tawama e muɗum, na yo on tigi ɓorno. Allahumma sina no ittintina piiji ɗiɗi. Tawa hariri on ko jilla kon e conci ɗin, ɓurata mbaldi kolli tati. Ciifol ngol ko waɗa kon. Tawi ɓe jilli, ɓe imma ka ganwal, ma hakkunde, ɓe waɗi ciifol ta kon ta yanji mum ndi ɓurta kolli tati ka waloto. Ɗo no newna ari hadisaji no ittintini ɗum ɗon. Ɗimmum ɗum, si tawi on tigi heɓi nawnaare puƴe, no woodi puƴe goo ko nangata goɗɗo haɓɓen hasasiya, on tigi ŋaañoto ŋaañaare. E hari, conci hari, si on tigi ɓornike ɗum, no Allah no waɗa, sabu on tigi ndikka few. Zubair ibn Awam, e sahabajo goo mi yejjiti inde makko, ɓe ɗiɗo, ɓe heɓuno ɗen nawnaaje. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓorne harir, ha iwa. Harir on no ɓowri, si mannike ɗon e bawgal Allah, iway. Si ko ber ɓornagol fii ɗum ɗon, nden ŋaañaare ɗon, iwa, ɗum ɗon kadi haray no dagi, kono sina ɗum dagaaki few. Jooni noon, yimɓe ɓen law no ɓe saññirayno noon conci, jogii ko wiyetee dibaaj, ko conci tekkuɗi, kono no jilli e harir. Istabrak, ɗin ɗon kadi ko noon e conci goo, conci tekkuɗi, jalbayɗi, ɗin kadi haray no jilla e harir. Gasi, ɗin kadi ko noone goo, e maysar, ɗin ɗo fof ko noone no saññoodi, no ɓe gerda e no ɓe gollitira kon ta harir e muɗum, ɗum ɗo fof. Nelaɗo maaki, onon julɓe ɓen tan waɗ ɗum ɗo fof. Ko woni julɗo, ko woɗɗitotoɗo, ko haɗa kon. Wa fi riwayatin, o ɗo muttafaq alayhi no fotta e sellugol makko, wa fi riwayatin, ari e filla e goɗɗo e maɓɓe, wa inshadi dallati fi sab'i al uwali. Ka jeɗɗi attiɗi no toon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no haɗi kadi yeynitirgol ko majji, taban ɗum ɗon ko ka juulirde. Sina no yeynitirgol ko majjira no dagi, kono noon na ka juulirde de. Ɗo noon yeynitirgol ngol woni ko yeynitirgol fii yo joomum hettu, woni ko joomum yeynitiri fii yo yiitu, fof ko gooto. Min hari no mi faamirno noon law, wonde si tawi ko an yiituɗo on woni e yeynutude fii yo joomum hettu. A woɓɓe no acci ga téléphone, woɓɓe no acci ga, yejjiti ga saabiije muɗum. Hari kon faamuno kon law ko wonde ella alaa e muɗum. Haa mi yi'i karamakooɓe amen, karamakooɓe amen, ɓen ɗon ɓe wi fof ko gootum. Wi sellata ka inna awa huunde kaari ɗo, no yiita ga, no adda ɗo. Sellata ka majjira ɗo ngara inna awa mo yi ani lan ɗo téléphone an no majji mi accimo ka salligete ton ha kala yiiɗo mo yandi fi Allah. Ko gootum. Taban ko won zahiriyankoɓe ɓen, e qawaidu maɓɓe on, mujibu madhab maɓɓe on, kamɓe ɓa ɓe watta qiyas. Kamɓe on miɗo tanƴini ko ɓe wi'oyta, ko mi faamuno kon law. Wonde ko si tawi ko yeynitirgol ngol, ko majjiraɗo on si ari inni on yi'ana lan ɗo hunde kaari, ko ɗum woni ko haɗa. Amma si ko yiiɗo on ari inni awa ɗo miɗo hocci goɗɗum, miɗo hocci mbuuɗi, kamɓe ɓa ɓe watta qiyas, ɓe ɗum haray na ko haɗa ka maɓɓe. La'alla kadi iɓe, kamɓe haray ko noon ɓe faamiri. Almuhim, yeynitirgol ko majji kon ka juulirɗe, ɗum ɗon haray dagaaki. Nabi sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum ɗo kadi. O wi al-mayasir, mayasir bi ya'in, hara ko ya musannatin, ya toɓɓaɗo ɗiɗi. Qabla al-alif, tawa si toɓɓama wotere haray ko ba, si ko ley, si ko dow ko nun. Si ko ɗiɗi ley wona ya, si ko ɗiɗi dow wona ta. Qabla al-alifi, ko adi alif bi ya, ya on ma ya. Ado alif, alif no yeeso ya, ya on. Wa sa e sun endu musallas, tammitaɗo, wani toɓɓe tati, e ɗeya ɗiɗi e wonde agge dow. Ba'da ha, ɓaawo alif on. Wa hiya ɗum ɗo, jam'u wonani ra on sakkitiɗo on ɓayi, ko heewi kon harfere sakkitirde kan haray nde ala ishkal, nde ala jilɓaye. Wa hiya ɗum ɗo jam'u maysaratin. Ko mayasir ko buy, gotum kun ko maysara. Wa hiya ɗum ɗo shay'un ko hunde yuttakhazu no jogite no moƴƴine min haririn hara kono ko conci harire. Conci harire moƴƴinirte, wa yukhsha waɗe nder muɗum qutnan hottollo. Aw ghayrahu ma goɗɗum ngo ko wona hottollo, no wawi hara ko lince, no wawi hara ko ceeki, no wawi hara ko goɗɗum ngo. Wa yuj'alu waɗe fi suruji, siraj, ma sarj, koko weƴƴitete e hoore, e keeci, e hoore ɓaawo, e kullum waɗɗete ku. Ma wi en waɗe foteyire, e ka otowal ka joɗete ɗon, ma e hoore moto ka joɗete ɗon, fof ko gotum. Si aggama e hoore motoru, joɗama hoore ɗon. Si tawi ko foteyire ka jullere waɗa, e ka oto, si ko e hoore puccu, ma hoore ngeloba, ma e hoore mbabba, fof ko gotum. O wino waɗe ɗon, wa kuril ba'iri, e ko watte kon kadi e hoore, si wiyama sarj, ɗum ko puccu, koko aggete hoore boɓɓi puccu, jooɗe. Si ko ngeloba ko kawru wiyete, kawrul ba'ir, fof koko waɗete e hoore ngeleɗe. Yujlasu alayhi, aw yajlisu alayhi rakibu, waɗɗotoɗo on no jooɗo hoore muɗum, nder no ɗaati, laaɗo haɗi ɗum. Wal qasiyu bi fathil qafi wa kasri sin, qasi. E gafo on ko masiraɗo dow, sin on masiraɗo ley, al muhmalati dunnaɗo, yani mo toɓɓaka. Wal qasi, sina ɗum si toɓɓama, ɓen, ɓe wona gashi, kono ko dunnaɗo. Al mushaddada, sattinaɗo kadi. Qassi, qassi. Wa hiya ɗum siyabun ko conci, tunsaju, hiɗi sanye min haririn immorde e harir, seeɗa e harir, wa kittani e yoga kadi e hottollo. Kittan no toon, ma kattan e harir, mukhtalitaini, jillidiraɗi kanji ɗiɗi. Gara imma, ɗiɗa garaji ko ko aaliiɗi, ɗiɗa ko taƴutuɗi, ko feewuɗi, e palle e geese. Almuhim, ko jillindiraaɗi. Wa inshadu ad-dallati, yeyntirgol ko majji, ay ta'rifuha, ko anndingol, imma anndingol huunde majjum nden, awa meɗen hocci téléphone do, ma ɗum a téléphone an no majji do, ɗum wiyete ta'rif. Ta'rif on no waawi wonde hara ko majjira non woni e anndinde ko honɗum majjira. Miɗo majjira téléphone Samsung, waɗo ni, wattirɗo ni. Ma hara ko hoccuɗo on woni e anndinde. Miɗo hocci téléphone. Téléphone Samsung, awa majjiraaɗo o, o wi ɗum ɗo fof hare no haɗa waggol ka juulirɗe. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. O arsi kan kadi ko gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala mi on lanndal, ko mi lanndo ɗo. Naam. On, suka gooto jombi, e ko jombi kon, o woni ɗon e ɓeyngu makko seeɗa tun, ɓeyngu makko haɓidi e miñan makko, debbo goo. Yani, ɓeyngu suka on haɓidi e yaye fayɓe mum. Ɓe yennindiri seeɗa, ɓe on noon ko yaye fayɓe makko yenni mo, mawɓe tun, oya, sona jooni accita yennan mawɓe. Jooni noon baaba moodi makko no waali ka ɓokkoy ɗon. Ɓe haɗaali. Yaye fayɓe makko continue yennugol tun, o yoɓi. Ɓe yennude tun hannde kay nene e baaba. Mawɓe no waali ka ɓokkoy ɓe haɗaali. Jooni noon, ɓay hawnde tiiɗi, jooɗa yewta. Mawɓe inni ɓay tun o yennila nde hoyre ɗo. O waata wonde ko an ɗon. Ɓiɗɗo on accita ni. Jooni noon suka on e ɓeyngu mum hiɓe weldi moƴƴa. Tawi suka on faalaaka mo accitude. Yehi haa tawi suka on ɗaɓɓude mawɓe ɓen, mawɓe hoɗo ngon ko jeeja baade mum yo ɓe accu. Mawɓe ɓen jeeji ɓe yeɗa alajji en ɗon haa ɓe abu setti ɓe inni kono jooni aray waalo o tuubanammi, o toromi yaafa fuya ko yennini ko. Mawɓe jooni inni si tawi jooni waɗay ɗum, kamɓe kadi jiyo maɓɓe yahay tuubana ɓe, ko ɓiɗɗo maɓɓe o yenni ɓe ko. Jooni mo bel sali ɗum no yo ɓiɗɗo mum on tuubal mo yahay. Mawɓe inni jooni ɓe ngoya wonta ka hoɗo. On sey kanko sonnaajo jom mbaɗon, mawɓe makko ɓe na jooni wara wona kamen ga. On sey mawɓe jiwron. Ɓay ɓe yaa on no baabe moodi makko ina wonta ɗon. Tawi ɓe ko ɓe yayna yo, ɓe hootu ka maɓɓe. Mawɓe makko ɓen wonde makko ɗon hay ɗum wonde seeɗa. Ɓe inni so résultat affaire o min joɗɗinimo edda. Ɓe joɗɗinimo edda, haa edda on timmi. Goɗɗo ari torimo, ɓe hokki ɗum. So ɓayni kañum accitaali. Jooni noon haray ko honno woni ko min humpa nder ton? Haray no sella, taw si no sella, ka baabiraawo inna forcé yo suka on accude ɓeyngu mum. Haa mo ɗon, ko no sella ɗum ɗon. Hino sella kadi ka on tigi suka on ɓofto baabi mum. Ka si mo faala mo en ɗo accitata. Ɓeeɗa kadi joɗɗinɓe dewgal, ɓiɗɗo maɓɓe on edda haa timmi suka on inni accitata. Ɓe ƴetti ɓe okkitiri suka on inni kala jombuɗo mo ko ɓeyngu am. Haray kamɓe kay ɗum ɗon haray no sellanaɓe ɗum ɗon. E dewgal jombindirɓe ɓen kamɓe ɗo haa dewgal maɓɓe ngal no selli ɗon kan ngal sella. Haray ko ɗum ɗon. Ani o tiiru taaru ɗo, o ɗo ko landi, ɓe ɗo ko landi ko heewi waɗde ka meɗen. Ko sonnaajo goɗɗo e banndiraawo makko on woni ko haɓi. Banndiraawo makko on yenni mawɓe sonnaajo makko on. O wi o accu. O accaali. Jooni noon, kanko suka on, moodibbo on, ben makko no ɗon, hiɓe jenti. Ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on no yennude e mawɓe, mawɓe ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on. Yani banndiraawo ɓiɗɗo maɓɓe on, jiwo on, no yennude mawɓe ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on kadi. Kono ɗon ɓe haɗaali. O yawi so a accaali yennugol la mawɓe, min kadi mi yennete mawɓe. Fii kala ko esiraaɓe am. Min kadi mawɓe am en ko esiraaɓe maaɗa. Si a yennii ɓe, min kadi mi yennay ɓe, aɗa goy. O sali, kan kadi o yotti. Ɓe yennindiri ɗon ha, mawɓe ɓen no ɗon, ɓe wowlaali hay huunde. Jooni noon, ɓe wi o jooni ko yo gorko on, suka maɓɓe on, yo accutu jiwo on, ɓay jiwo on yennii ɓe hiɓe ɗon. Kamɓe ko ko ɓe yenna kon ɓe yi'i, ɓe yi'aali ko oya kanko mawɓe mum ɓe yenna. Annda mo be mawɓe mum no wela ɗum. Mo be mawɓe mum no wela ɗum. No annduɗa noon mawɓe ma ɓen no wele, ko noon oɗa kadi mawɓe mum ɓen no welirta ɗum. Ɓe wi neɗɗo no annda ɓurɗo mawɓe muɗum, kono o ala ɓuranɗo mo mawɓe makko ɓen. Tigi on, jooni ɓe jeeja, kamɓe mawɓe ɓen, ɓe inni wo ko jiwo on ara e waalo tuubana ɓe. Mawɓe jiwo on kañum kadi inni menen kadi, jiwo mon yennuɗo men on, o ara e o waalo tuubana men. Fof hoyre, fof ko hoyre. Mawɓe maɓɓe jaɓaali. Ɓe inni awa, tigi on jiwo on wonata ɗon. Yo suka maɓɓe, yo accutu ɓeyngu mum. Jooni noon suka on e ɓeyngu mum no welti. Kono mawɓe wo ko be ɓe seeda tun. Sina on o wonata ka, jiwo on wonata ka hoɗo maɓɓe ɗon, tuubanaali ɓe. Mawɓe jiwo on kañum kadi inni, kamɓe kadi jiwo maɓɓe on tuubanta mawɗo on ɗon. Ɓiɗɗo mawɗo on yahaali tuubani ɓe. Woni ɗon haa jooni tun ko ɓay ɓe inni o wonata ɗon. Mawɓe jiwo on inni jooni yo hotu ka maɓɓe. O hoti ka maɓɓe. Woni neeɓi seeɗa tun ɓe inni, "Ha, si on regilta menen ɗo, min joɗɗinay mo edda." Ɓe regilaali, ɓe joɗɗini mo edda. Ɓe wi ɓe joɗɗini edda. Edda timmi tun ɓe okki goɗɗo. Jooni noon, est-ce que ngal dewgal ɗimmal ɗon no moƴƴi? Est-ce que no dago si fayi mawɗo wa'i wano ni, yamiri ɓiɗɗo muɗum yo accutu ɓeyngu makko e hoore tooñe? No waɗɗi mo yo ɗofto, ka waɗɗaaki mo ɗoftagol. Taban ɗo mawɓe ɓen ɓe tooñu. Hokka, ɓe wi, "Azulmu bi zulmi, wal badi azlam." Tooñe e tooñe buɓɓondiray. Sa a tooñi tun, a tooñi lan, mi yoɓay. O wi tooñe ko tooñe yoɓirte, kono ko atti ɗon ɓuri tooñude. Azulmu bi zulm, tooñe ko tooñe. So goɗɗo tooñi ma tun, a yottoto. Kono ko atti ɗon, ɓay tun ko o jiwo maɓɓe on atti yennude oya mawɓe. Ɓe wowlaali, ɓe haɗaali. Ko jiwo maɓɓe on yenni ɓe. Laaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Ta goɗɗo e moɗon yennu mawɓe mum." Ɓe inni Nelaaɗo, "Ko honno goɗɗo yennita mawɓe muɗum?" Ɓe wi, "Noon ti yennita mawɓe mum, ko yenna mawɓe goɗɗo go. On ɗon mo yenni mawɓe mum, on kañum kadi yilto yenna mawɓe makko ɓen." Wi haray ko kanko, sa bugike tun artay. Ko ballon, a dampay hewte a oya tun, kanko kadi o dampa arta kama. Sa yenni mawɓe goɗɗo, kamɓe haray ko an yenni mawɓe ma ɓen. Ko waɗi o yottoto. Ko yotti kon, ko konti ko an yenni ɓe. Ɗo dagaaki, ma ɗum wi'e moƴƴa, ka on tigi, ka kanko gorko on, o ɗofto mawɓe makko ɓen, fi bonnugol ngal dewgal ɗo e hoore mawɓe makko ɓen, ɓe tooña e woni. O haana waɗde few. O haana, mo haani, si tawi ko non wayi, ko waɗɗiimo kon ko yo woɗɗindir hakkunde banndiraawo makko on e ɓeyngu makko. O eto hara ɓeyngu makko lorraali mawɓe makko ɓen, hara mawɓe makko ɓen kadi lorraali ɓeyngu makko. Ɗum ɗo koye haqqe ɓeyngu makko jeyaa. Wota o lorrir ɓeyngu makko mawɓe makko ɓen. Koye haqqe mawɓe makko ɓen kadi wonɗo e hoore makko wonde wota o lorrir ɓeyngu makko mawɓe makko ɓen. Ɓay sonnaaɓe goo sonja e esiraaɓe muɗum, ha, ma sonja e yaaye fayɓe muɗum. Ɗum wuli hunduko. Ɗum noon si ko noon ko yon tigi potti. Ko noon kadi mawɓe goo haray ɓe sonji ɓeynguuli ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ha, ɓe siinay, tentini ka sonnaaɓe. Ɗum kadi haray dagaaki. So tawi ko noon ko yo ɓe wonu feere mo ɓe o jonte ɗon haqqe mum on, ko ɗum woni ko waɗɗi ko. Jooni noon ɓay ari sifa ɗum ɗo, jiwo on yahi ka mawɓe mum ɓen, ɗo kanko suka on ko gootel e piiji ɗiɗo watta. So waawi addude jiwo on o waɗa nokku goo, ma o waawa mawɓe makko ɓen tigi o artira mo ɗon, ɓe wonda, bisimilla, no newi. Sina ɗum ko yo accutu, waɗɗike mo yo accutu. So sellata ka, jooni o waawata, o wondata e makko, puisque mawɓe makko ɓen inni o wonata ka hoɗo ɗon, o wiya kadi o accitata. Jooni maana ko mi wondata e mum, kono mi accitata kadi. No dagata ko. Ko imma o ndaara ko honto o kata katanto haa wonda e ɓeyngu makko. Ɗon ella alaa mo waawide o accitata, ko ɓeyngu makko, puisque ɓe wonda o jonta mo haqqeeji makko ɗi. So tawi ko impossible, waawata wonde, o alaa nokku goo ka o naɓa ɓeyngu makko, mawɓe makko ɓen ka woni ɗon, ɓe inni o arata ɗon, tawi le o waawata, ko ɗum hannde kadi ko yo kalma ɗon tun. Ɗum dagata ko few. Kono ɗum ɗo fof ko haani naawide ko mawɓe jeyi on tun inta men joɗɗini. Men joɗɗini edda, okkitira ɗum no dagata ko few. Ɗo si wayni haray ko alqada, haray ko ñaawoore nden taññata. Ko justice on taññata. Kala ka tawata jokke ɗen annden gaynaali, ko taƴata ɗum ɗon, taññata ɗum ɗon, ko justice on. Parce que sellata ka mo be wi'a waɗana e hoore muɗum, ittana e hoore mum mone. L'islam on jaɓata ɗum. Mi ittan hoore am mone. Kadi ittan hoore ma mone gasata, wona e complication molnaɗo. Ɗum waɗi hay si ko warngo, hay si ko honɗum de, wona an toñaɗo on direct an yahata itta mone. Ko be hewtoya ka justice, justice l'islam on, ɓen ɗon ɓe ñaawa ɓe inna ko ni waɗirte, ko ɗum ɗo watte, oɗo ko ɗum ɗo hana waɗede, oɗo ko ɗum ɗo hana waɗanede. Ɗo si tawi no hara ko justice ñaawore l'islam, ɓen ɗon ɓe nodda e mawɗo on tahoto, ɓe yeetomo ko waɗɗa yo ɗon kanuma kos, a wigol ɗum ɗo. Ko ɓiɗɗo ma on wonda e ɓeygu muɗum, ɓe waɗa règle ji ko honno ɓe wondirta. Si tawi ɗum no masata fes, kamɓe ɓe wawi wiide joni an ɓay a wi a accitata, ele ala ka wonda e makko, a wata mo dankade, menen men lontike ma, men acciti, men heli dewgal ngal. Jiwo jooɗo edda. Ko ɗum wonno ko haani ko. Joni noon o, enen no situation on no wayi ka men ɗo ni, mariage ji ɗin ko heewi kon, ko no l'islam wiiri no wona e waɗede ka juulirɗe, haray kaydiji mariage ƴettaka. Si kaydiji ƴettaka ka laamu wonde kaari jombi kaari ko ɓeɗo e ɓeɗo woni seede, haray kamɓe ɓe anda ɓe konta. So on haaɓi on yahi toon ɓe inna menen men anda o ko ɓeygu ma ɓay, kaydi ala, seede ala, hunde ala. Ɗo no waɗi complication moƴƴi, kono noon gasirta noon tun men joɗɗini, awa men okkitiri. Non haray ngal dewgal ɗimmal ɗo ngal moƴƴali. Haray on no gorko ko yo accutu jiwo on fes, ha jiwo on e gorko on to ɓe faamodira, ɓe serta, on tuma noon o ƴetta mo. Wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin. Alaykum salam, naam. Ko fii layya mi on landa ko. Baaba en amen feƴƴini. Ko yumma amen kañum ma e siina maɓɓe woni ka Fuuta. Jooni noon, ɓe faala hettugol toon layya. Minen kay minen faala hettugol ka. Kono so min hetti ga, ɓe hettata to. Jooni noon, ko honno ɓurata moƴƴugol, ko min accu kamɓe ɓe hetta toon, maanaa, minen min muñño ka, kamɓe ɓe muññoto, minen min hetta. Ko honno faaɗon hettude, ko dammol ka, ko nagge? Dammol. Ko dammol. Jooni, ko, maanaa ko ɓe faala ko yon hettanɓe. Naam. Jooni, si on mara noon coggu dammi ɗiɗi, ko imma hettanon ɓe, Naam. kono haray onon on hettanta hoore moɗon. Eey. Si on soodi, on hettani hoore mon, on mara ko yoɓanon ɓe. Eey. Hay on hetti laña hari ha hannde? Eey. Hein? Hettan, naam. Taman jooni aaden e mawɓe muɗum, hettangol mawɓe muɗum layya, woni hiɓe wuuri, woni ɓe faatike, no moƴƴi, no yiɗa, no rerɗina. Kono ka dewe taw ko on tigi waɗanta hoore mum. Mo hattaali layya haynde wootere, ko kanko hettanta hoore makko taw, so hettana mawɓe makko ɓe. Si tawi hejjata, ko kanko waɗanta hoore makko taw. Si tawi no o hettino, yani ɗum sunna tentuɗon e wima, woɓɓe wiɓe farilla ɓe ɗum ɗon e wino, joni ko fillitagol. Si tawi mawɓe makko ɓen hettali ha hande, ɗo haray ko ɓuri hanude ko mawɓe makko ɓen o waɗanta. Si tawi ɓe fof ɓe waɗino, ɗo ko munno ƴetta. Kono noon hara ɗon kadi ko hoore makko ɓuri moƴƴude. Tawi mawɓe makko ɓen hettino, kan kadi o hettino, joni ko mo be ko fillitagol fi makko ma fillitagol fi mawɓe makko ɓen, haray ko kanko ɓuri handude e muɗum. So tawi no hejjayno, so waɗino nagge, on fof on yollotono ɗon, no sella, an wo, ɓeygu ma wo, yumma ma, ben ma, yani ha timmon on jeɗɗo, ɗum way kafugol nagge. Kono noon ɓuri hare sellude, torki Allah, Allah hawren e sababu tawna en kadi layyaji ɗum, o arsika en ko hettinen layya. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haray miɗo mo faala yo ɓurtude e faamude. Fii ka majji ɗa. Jooni noon hoccuɗo o majjiraaɗo o fof duwaaka tigi tigi o yeentude ka micro ka jaami. Ok. No waɗeede kono naa ko fodde. Jooni noon juulirɓe ɗo fof ko wonde kala en fii haaji on fayde ngeli dartuuji ɗiɗi no woodi. Ambanji no woodi, sokke werɗa kadi no woodi.